Ar hetto nana giɗam. Ar hetto nana dana. So Amadou Sy kadi mi haala ɗum alhaali oɗo. Kam haali ko dawɗo o artan taw. Joni kam haala ko mo o artan so ari. Neɗɗo haalno mo ƴeewa wasa heedi ko anndi heen taw won ko faami. Jam Amadou. Jam ñali. Ñalle jam. Ñalle jam. Alhamdulillah. Mawɗum ni? No mbaɗon golle? Jam tan, mbaɗon koor? Alhamdulillah, no wonda. Mawɗum ni, jam tan. So wonaa ɗum ɗo tan nannga mawɓe, wonaa koor ka ne wuli. Wuli trop. Ene wuli, ene wuli trop. Eyi, ko wiyetee ko hulde Allah tan waɗata ɗum. Chantier to min ngoni ɗo, nguli kini ɓurti trop. Ene wuli, ene wuli. Onon kay mi anndaa ni no mbaawɗon liggoraade ɗum. Minen nde ne cuwaa ka min, min mbaawaa ɗum ɗo. Sa hoota Allah rewta. Min mbaawaa ɗum. Mbaɗa e noon? Mawɗum koy, so wonaa haala ma ni, tawde hamro miijoro ɓernde jooni jooni. Kadi mbino ko haa ngara. Anndi ñande na rokkino mi ɗo ene kaalis. Hakke 10000. Mbiɗa heeli mi soora heen maaro e nebam. Ɗum to mi ƴewata pour mburu o mi yoɓa boulanger o. Jooni noon, hawre anndi bamma Ablaye ko min sehilaaɓe, Allah ne waddi min. Kala ko keeye makko mo haalnami, min anndi kam neɗɗo jurmotooɗo, kadi jooni ko ita koorka. Arɗo en tan o tawi mboɗo heddora ɗo 4000 mboɗo jogori hokkude boulanger o. Ñoom o woyti ham ɗo, o wi wonde ɓiyi ko sellani ko tampi, omo nawa ɗum dispensaire. Emi wallumo, wallam sabi Allah e Nelaaɗo muɗum, so ko jibino min ñamlam. An minen labde reedu ɓuri ɗon. En ngitta 4000 ɗen dokku ɗum. Joni yo yawa sabi ɓiyi. So ari kadi mi haalama, so tawi wonko jogiɗa goɗɗum kay. E ƴeewa ko goɗɗum boulanger o, so wonaa ɗum de koye koorka payɗen. Ene mburu koorka no muusi no hamni. Aɗa wawi arta hen tan. Boulanger nan ka e mburu. Ne hamni. Eyi, jooni kam, min kam to ngomi ɗo, lewru ndu aɗa anndi ko ndu woɗɗudu ko. Min, mi suwaa dañde taw kaalis. Mo liggotoomi o ni, ene heewno wallude, mais ɗo ngonmi, ɗo ko ngonɗen, aɗa anndi situation o ni, ɗo ngonɗen ɗo. So tawi chantier mo min ngoni o, so tawi o paraani, après wawa yoɓde, wawa yoɓde mo, ɗum ɗon ko, vraiment, kono situation o wayni. Kono kay vraiment kam, so lewru ndu maayino kam, so tawi aɗa waawno ñaagaade boulanger o, so jaɓi, o duusa lewru ndu tan haa ndu maaya. Min ko dañanmi ko, mi yoɓa, mi yoɓa ɗum. Mi haala mo, mi haala mo. Baba Ablaye kay kañum foti arde mataw yoɓde, jooni jooni mbirti mo ko Mama Djiba ɗo. O gayri ɗon saret o mo soodi sakuuji ɗiɗi maaro e bidon nebam. Ene wonde sac meew e goros Nescafé. Ɓii maaro ko nelaɗo. Kono garɗo kay ni ñamlo ka kaari kay maaro suusa dañde kaari. Alaa wonaa nelaɗo. Mi ƴaŋi to Mama Djiba ɗo pour soodde ɗon huunde seeɗa. E nder heen mi yii mo yaltina kaalis kay mo hokka Mama Djiba e kalbe makko kay. Min tampere tampere miɗo heen. No Ablaye suusa ɗum. Alaa, a ƴeewat tan no ardi. Ablaye ɗo tawi en wi ɓiyum biyeteeɗo Samba o sellay. Yo min tottu ɗum kaalis. Hol Samba? No Samba ɓiyi ko. Samba ɗo wi. Samba, Samba, Samba tigi. Samba ɓiyi ko gooto. Noon wi. Wonaa Samba kay. Samba to sukaaɓe to jeere ɗo, to jeere ɗo. Ñande fof Samba ko ɗon tawmi ɗum ne jodde sukaaɓe. Ɗeɗo balɗe fof noon. Ɗeɗo balɗe fof. Ɗon tawmi Samba ne jooɗi. Mi wondi, mbiɗa anndi min ɓuri ɗum tiiɗde. Kono mbiɗa e nelaaɗo Allah. Alaa, jooni aɗa anndi no mbatta? Alaa. Jooni aɗa anndi no mbatta? O suusa ɗum ni. Jooni aɗa anndi no mbatta? Baba Ablaye ne yiɗi kaalis. Jooni noddu mo téléphone, mbiya on neldaama kaalis. Yo ar. An Ablaye, nda téléphone. Ablaye mi sikkaani somo jogii nder ɗon ɓernde. Alaa, mo suusi. Nda, noddu mo, noddu mo. Mbiya mo jooni jooni, min mboɗo mi taarode ɗo, mi loto. Noddu mo mbiya jooni jooni, walla mi fadani haa ngaynon. Noddu mo mbiya mo jooni jooni, ko neldaaɓe kaalis yo ar. O arat. Salamu aleykum, Ablaye. No mbaɗɗa? Aɗa selli? Aan ko jam tan de mbimi. Yaar galle jooni woni Yaya, Yaya woni sehil men goɗɗo France o. Eyi, anndi an waɗno ham makko ni, omo neldi en ɗo kaalis jooni jooni, en nene junngam noon. Eyi, njiɗno mo ngara ƴeewen mbaɗɗen. Ablaye, o waawa nelde ma, sega an alaa carte d'identité, min mi jogii carte d'identité, ɗum tagi kanko neldi ma, o waɗi ko indam. Tawi a jagaani, ngara jooni ƴeewen mbaɗirɗen ɗum, haade koye koorka ngonɗen. Eyi, moto famma, mbasa lelde. Heɓani. Ablaye? No mbaɗa? Aɗa selli? Aɗa selli? Alhamdulillah. Mawɗum, alhamdulillah. Jam tan? Tabaarikalla. Mawɗum kay. Mawɗum ni. Machallah. Min kam meɗen sin mettinde Yaya ni. Ah, i. Wallahi. Parce que Yaya min no mbaɗumi e Yaya ni. Mi adda Yaya, mi holluma. Yaya na nelda. Rewnata e junngo am ko ma rewa e junngo ma. Mi ɗisino mettinde kam so Allah. Sa mettini tan ka, sa mettini fala mettinde. Min haalni goonga. Aan alaa carte d'identité, mi haalni gila ɓuri carte d'identité cella. Eyi, ɗum carte d'identité ko heen neɗɗo neldete. O waɗi koye innam, ɗum kay alaa ko bonnata. Alaa haali goonga. Ii. D'identité kam so Allah. Jooni no miijorɗa? Wallahi mi alaa. No miijorɗa? Eyi, ko to woni, no foti nelduno en? Kañum kay heewaani. Heewaani. Kono min kam njimi ko so mi tottiima kay. Mbiɗa anndi Amadou Anne jonata ɗum. Mbiɗa anndi ko so mi tottimaama ɗum. Eyi. Min idée am ko seeɗa woɗɗaani heen. Njinnoomi ko so mi hokkiima. Eyi. A heɓii geɗal ma. Eyi. Ndokka kam ujunaaji nayi ɗe. Yo mi yii noon, yo mi yii on tuma. Woɗɗaani, Ablaye, kalta ha woɗɗaani. Sey goni, dar taw. Est-ce que mbaɗa heɓa ujunaaji nayi ɗe? Aha, ɗum kay a heɓat. No foti hokkuno gooto men fof. Mi limaani. A limaani, eyi, ɗum ƴeew. Eyi, nda ƴeew. Eyi, ay, Basiru, ken sehilaɓe goonga. Kono ay kadi jogaade hakkille sorom tomo. Ɗum moƴƴaani. A ñamli kam. Woto yi kaalisel kal tan mbiya kam mi addu. Waɗu haqqille, hami adda. So mi ari mi wiima nda, ɗum ina mi kadi Allah yoni kam seeɗa. Mbuuɗu mi walda kam min, min Ablaye mo jiɗa ɗo. Mbuuɗu. Amma jani koye koorka ngonɗen. Ablaye, Ablaye, neɗɗo hokkata hoore mum goonga. Kadi kooro, baaral mawɗo poɗɗo no poɗɗa ni, wona fedde. Ii. Surtout ma fenaani e nder lewru koorka. Fenaani woni Ablaye, neɗɗo hannde kala ko waɗi feeñat. Njaha bitik Mamaji Ba, cooda saakuuji ɗiɗi maaro, cooda saak suukara, cooda bidon nebam, cooda carton kuurɗo Nescafé. Aɗa nanngi région, aɗa yehi, aɗa wurni ha galle ma. Te aɗa jogii kaalis. Wata ka jijjiɗo, min mbiɗa rokma kaalis. Kadi mbaɗa annda mayde ne yeewi. Jooni sa mayno e nder heen noon mbatta. So mayi gadotoɗo ñamaalo yo. Sa dañi hade ma yaade soodi goɗɗum kay, poɗɗa addani ɗum ga kam. Wona min min ñamlude ma. Hanga walla hol mbiɗo mi dañi? Tan mi parani. Kadi mbattinɗa e fende mbiɗa ɓe Samba sellani. Sambam. Eyi. Hayno ngaram ɗum isla. Ka jibinɗo komi jibinɗo. Ɓiyam ni wirtito mo yaha. Holon? Ɓiyam Amadou. Kanko wima noon. Kadi taw ma tigi ɗo sooda wulta. Noddum. Amadou. Noddum. Amadou. Amadou. Naam. Mawtawi ɗo jooni. Ayan ko mbiɗa holnum an? Kadi kaldirama ko haqqille. Mi haaldirama haqqille o baɗo liggotoɗo goudron. Mbiɗa holko mbaɗmi? O sañje mum jogui. O ko Hammadi. Min a waɗa kam. O liggo hokkami. A waɗat kam seesa. Aɗa ñawna ɓiye. Min taw ma ɗo Mama Jiba ɗo. Aɗa sooda ɗon. Kala kene faati e ration. Just. Aɗa sooda ɗo. Aɗa itti porte ma ɗo hokka mo. Porte ɗe ne keewi, ɓe mbi tout biyeji. Mi yima a yiyani. Fof ne loori batte ma. Min Ablaye ko jibinami kono ala porte kalbe. Meeɗa ɗum dañde. Baba, luɓam mi nodda Mama Jiba. Noddu Mama Jiba. Noddu mo. Noddu Mama Jiba. Min Mamadou hay sa yoni ɗum miño wiyata noon. Noddu mo. Noddu Mama Jiba. Maw taw. Allo, mama. E jooni nda. Baba Ablaye. Wona nane o ari bitik ma omo sooda, omo sooda, omo sooda marchandise. Eyyi, jooni ala caɗeele, min somi haalni mo o wiyata ko wona goonga. Mi hokkuma babam, haalda, kalda e mum. E ɓinguelam? Aha, kay. Mi fenta. Sakuji ɗiɗi maaro. E sac suukara. E bidon nebam. E carton Nescafé. Kanko soodi ɗum ɗo waɗe saret de. Kadi omo heddora kaalis. E a jaaraama, a jaaraama Sall. E a jaaraama, a jaaraama. Ala ɓuri yummo jaaraama. A jaaraama. Ɗum mbata min komi jeeyowo. Ay min mi yeeya. Ala baba, ala. Ay noon, miijo ma. Baba Laye. Miijo ma. Miijo ma noon. Baba, baba ala. Miijo ma noon. Baba ala woto tension ma. Wallahi mbaɗa ɗo to soore fiɗande dande ko ni. Nene fuujiɗa ha men. Baba. A dana ha ngas. Ewa jam jam. Min 4000 ugguya. Heɓata hay paquet ndeke. Ablaye. Mbiya aɗa moni miijo mi. Baba Laye. Baba Laye. Aha. Baba mum ko sehil ma. So min ngonano sehilaaɓe. Mi wawa nadde hakkunde mon. Aha. On ñamlirima sibu Allah. Ay ko ñamluma ko. Ko min itti wi yo sood mburu. Kono ngarmi nde o haalni kam ɗum. Eyyo. O ñamlirima sibu Allah. Sa dañi haa ɗo sooda ration. Kanko mo jooɗi ɗo ala. Ablaye aɗa yoɓa. Poɗɗa ko yoɓde mo kaalis makko. Yoɓam ka ham. Mi yooɗani. Kono sehilaaɓe, min mi wawa nadde Hande boni. Ngal boni. Mi wawa nadde hakkunde mon. Ngal firtima. Ɗum ɗo jarani. Yoɓam ka ham. Ka korɗo. Yoɓam. Ka korɗo, aɗa fota yeddude hande neɗɗo o. Jotta ko ne yedda téléphone ngaji ne ngoodi. Aɗa wawi noddude joomum, joomum setto joni joni. Ɗum ɗo wona hunde yonde. Eyyi, bisimilla, joni mi nani. Aɗa yoɓami. Mi nani. Yoɓam ka ham. Aɗa jaaren galle mi rokkuma gaddanam. Yoɓam de. Jaaren galle mi rokkuma gaddanam. Oɗo firin hande. Ala caɗele, baba woppirno. Ko itam koni heewi. Baba woppirno. Keɗoɗa noon mbiɗa mi rokka mo. So yettinani ga an e makko mi wonda. Ka tiriya. Ka tiriya. Aɗa wawi wasde rokkude mo. Min ko mbeɗa tiriyande ma an. O liggoto kami. Ɗo mbiɗa Samba sellani to Samba ne selli. A jibinani. Hay no ngaranmi nde Samba min isla. Joni hay batte yo enveloppe mo. Isla, isla. Enveloppe o. Enveloppe yo naw. Uddit ndaara woni hen. Yeyi. Naw ko woni ko fof uddit. Ka kuywal. Yo winda ɗo ko tan. Ka kuywal. Allah fof man nanga ndoofa e nder poosel. Ka kuywal. Joni aɗa jiiya en kokkamo kalis. Funti adduma ɗo. So mi waɗa ɗo nani. A ta ɗo. Ɗo miijinomi yobdema. Baba Allah e ummu. Wallahi ɗo miijinomi. Ɗo miijinomi yobde. Ko cahe. Kalisam, kalisam. Sehil mbaɗi gerte. Suus. Kuɗa ɗon. O joni so mi funtani oɗo enveloppe o sikkatno kalis woni hen. Firna mo heƴani e ma min. Mi wondi hande sinno wona ko miijata ken sehilaɓe Ablaye. So nangumi e ma ɗo mi helete. An fof ha ɗigga, ha ɗigga. Ɓeɗo poti. Ar hetto nana giɗam. Ar hetto nana.